Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Eɗen puɗɗoro innde Allah, joom yurmeende huuɓtidinde e heeriinde. Eɗen njetta Allah no feewi e denndaangal jettirɗe makko. Ko o moƴƴani enen yuɓɓinde ngal ɗoo gollal. Yo juulde kisal duumo e nelaaɗo makko ɓurɗo winndere o, haa e koreeji mum e sahabaaɓe mum. Yo weleede Allah won e ceerno men, waliyal waliyaaɓe, jokkorɗe men, Seexna Ahmad Tijjaani, reɓa haa yettoo lomtiiɓe mo, e walluɓe juulɓe, e fewnude ɗumen e laawol Allah poocugol ngol. Aamiin. Mbiyetee ko Salmata Ahmad Lo, leegal Sifaaw, mbeɗa jannga e duɗal Ɗuuru Sina e classe ma Kajoor. Min reftanaa e mon ɗo hay saare ngalaa. Hadis jeenayi, hadde heɓindanaandu e Abu Hurayrata Abdurrahman bin Saad, yo Allah wele mo, o wii, mi nanii Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam na wiya, kala ko kaɗmi on, ngoɗɗitoɗee ɗum, kala ko njamirmi on, ngartee heen no mbaawruɗon. Ay koy halki adiiɓe on ɓe tan dey, ko heewde ɓe naamtaali e luurude ɓe annabaaɓe maɓɓe. Habri ko Buhaari e Muslim. Hadis 10, senaare. Abu Hurayrata, yo Allah wele mo, o wii, mi nanii Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam na wiya, Allah dey ko seniiɗo, o jaɓataa nan so wonaa ko senii. Allah kay yamiri e juulɓe ko ko yamiri nelaaɓe ko, o wiya to o wii, e he mon nelaaɓe, ñaawee e geɗe ceniiɗe he, ngollee ko moƴƴi. O wiya to o wii, e he mon gooŋɗinɓe, ñaamee e geɗe ceniiɗe ko min njeɗi on ko. O haalay noon neɗɗo mo ina juutna ɗanngal, na wayli, na funndi, na fotta juuɗe mum faade e asmaan, na wiya, ee joomam, ee joomam, tawa ñamri mum ko karmundi, njaram mum ko karmuɗam, oranteeɗo mum ko karmundi, wuuri kay ko harmi. Holno o jaaborantee? Habri ko Muslim. Wassalam. A hocci ɗum o jogoɗa. Mera o adda mo ñebbe. Bismillah. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuhu. Min mbiyetee mi ko Mayram Ahmadu Lo. Mbeɗa jeyaa e leegal Sifaaw. Mbeɗa jannga ɗo e Ɗuuɗu Siina. Jam e ndeenka Joomiraaɗo yo won e mon bannda men. Onon santooɓe gootal leñol am, mi jaari on sanne sanne. Hay mo yiyaani mbaroodi nanii ɗum. Kala mo yii mi ne anndi holi miin. Banndiraaɓe, nganndee ɗemngal so winndaaka, janngaaka, haalaaka, ngaal goodal mum firtaani. Ɗemngal am ko Pulaar. Banndiraaɓe, ko njogii mi ɗo ko haawaani on, wiyetee ko ñorgo. E ngoo ñorgo dow mum, woni caŋle makkal. Ngoo ñorgo noon, jeyaa e kuutorgal men. Ani caŋle ɗe, yimɓe nji caŋle ɗe. Juutal. Banndiraaɓe, ɗee caŋle noon ko mi laawooɗe jooni, sabu ko ñiiri caŋle njiɗmi waɗde ɗe. Banndiraaɓe, nanngen e finaa tawaa men, nguurnen neɗɗaagu men, ñeetoɗen kala ko ina aybina renndo men, nguuren e peewal. Sukaaɓe hannde ko mawɓe janngo, nanngen ndeenen ko naftata en. On njaaraama, renndo Fulɓe am.